ya rabbal alamin. Alhamdulillah alamin. Mashallah duwa wirdo basi. Bisa ko wudiro wazifa nde woni taggere oɗo saha alhamdulillah alamin. Oɗo saha joɓɓinɗeli en ɓen nodda oɗo saha. Alhamdulillah rabbil alamin. Jeeɓiyankoɓe Nanga TV on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E oɗo men ñalawma mawde woni aljuma hawre nogas e jeegom lewru men juin tawɗinaɗe ɗe nogas e jeegom ɗo e wuro Tittungo Madina Gounass e nder juma mawka ka Madina Gounass. Alhamdulillah alamin. Enen kala en mbi ceerno jam waali, ceerno ɓesgu mum, ceerno e dental ngal kala to mbawi wonde mbiyama jam waali. Alhamdulillah alamin. Yiɓen ko Nanga TV machallah oɗo subaka juma ka heewi tep machallah. Subaka o yimɓe ngari no moƴƴi machallah alhamdulillah alamin. Ngari no moƴƴi no moƴƴi no moƴƴi no moƴƴi. Eɗen gandi ceerno men ɓen jiiɗi kala so heɓde habaru kate ceerno meɗen omo sellimo e jaam omoto galle to alhamdulillah alamin. Kanko yoga ɓe wondi tan ɓe juuli toon ɓe birti alhamdulillah alamin. Eɗen gandi ceerno ɗo yarata hande mawgu ɗo alhamdulillah alamin ko fate jolde oto ha kadi ene jippo ɗum fof waɗa caɗele seeɗa ɗum noon machallah hoftade joomum tan ɗo nokku mum ɗo rewa Allah ɗon alhamdulillah alamin. Ɗum saabi kono ceerno kay yidde mum kay ko arta jama ga yiya dental ngal yiya ɗum ene fof eɗen gandi ɗum eɗen paamino hayso haala ha joni kadi ko kañum won ɗon kadi ɓayde ceerno ibumata ceerno nan ɗo e dental ngal ɓe setto ɓesgu makko fof fof ko gotum alhamdulillah alamin. Bandiraɓe en jaafa adden en haalde tan ko yeeɓoyankoɓe ene jiiɗa humpitade ɗum tan adden haalde wona hay hunde goɗɗum. Yeeɓoyankoɓe Nanga TV hanki o en gaddino jubbande seeɗa e gurdam jinnaɗo men ceerno Mahamadou Diop toon to on fani. Hande men jobbu seeɗa hayso heewani gurdam ceerno Moussa Niang to wuuro men Madina Touat. Eɗen gandi kanko ceerno Moussa Niang o yi aduna ko tan ujunere e temedde jeenayyi e nogas e jeeɗiɗi 1927 toon to Daara Halayɓe alhamdulillah alamin. En jetti bandiraɓe kala en jetti julɓe kala. Eɗen gandi ha ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e ɗiɗi 1952 ko nden ko yindira ceerno Alaji mo Seydou kanko ceerno Moussa Niang Madina Touat ɗon ɗo Matam ɗon ɗo yindira ceerno men ceerno mo Seydou ɗo Matam ɗo 1952 o yi ɗum o wela ɗum o yooli e mum o yiɗi ɗum o horsini ɗum fawi hen tan ko duuɓi ɗiɗi woni 1954 on saha o feeri o ari Tittungo Madina Gounass kanko ceerno Moussa Niang alhamdulillah alamin. O wonde ɗo e galle ceerno wonde makko ɗo o nehiɗo ceerno ɗo o jangi kadi ɗon ko Allah haaji alhamdulillah kanko ceerno men ceerno Moussa Niang alhamdulillah alamin. Ha noon hen ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeenayyi 1959 ko nden o sincanimo wuuro men Madina Touat alhamdulillah alamin. Taw ɓen ngari ɓe gonde nawi men bew men baalu men toon tan mbawata hejje o finitiniɓe wuuro Madina Touat o dendagal gol takki toon ɗe fof o artina ɗum kanko ceerno Moussa Niang alhamdulillah alamin. Omo jangguina omo waajo omo jangguina l'islam omo nanguina sen omo sisani fof makko ko ceerno makko fof ko ceerno hayni ceerno sen ɗanno rewa ɗon sen arta
raftat ɗon alhamdulillah rabbil alamin. Ceerno wima jantu wata ko gallam machallah alhamdulillah rabbil alamin. Gure kejji ɗi kadi hono noon tan eɗen jetta jinnaɓe ceen Sadou mo Seydou Darou ɗiɗo jewte kala koye makko kewren ɗum nde wonno ko toon o yeehi to on o jodde mum 2007 o jodde mum on haalnamo gurdam muɗum omo tango mo winda kanko ceerno men ceerno Sadou mo Seydou tour men Darou yo gurdam juttu alhamdulillah rabbil alamin. Yiiɓe koye Nanga TV on beltanama sanne sanne. Amin ya rabbal alamin. Amin amin. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Sen yamri kala garo juma yo ador sadak o yo foto enen fof alhamdulillah rabbil alamin. Machallah ceerno Ibrahima ceerno ko haalanno joni ene kay nani en paami koko faate ɓure gonɗe e haaran hol gueɗe poɗɗa wadde e nder oɗo haarano machallah gueɗe moƴƴine batta wonno e haalde alhamdulillah rabbil alamin. En paami en beltima no fewi no fewi no fewi machallah alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Dendagal ari no moƴƴi inchallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Okay.
laabire salatul fatihi laabi capanɗe jeeɗiɗi. salatul fatihi. Amin. Allah jaamu du'a. Amin ya rabbal alamin. Masha Allah, alhamdulillah alamin. Yuram Ceerno mawɗo radiyallahu ta'ala anhu. Kodiraama juuɗe yimondirɗe yakondirde yiɗen gollem fiɗen hoore mum machallah alhamdulillah ske yiiden tan gal machallah alhamdulillah machallah ceerno ibnumar ceerno Abdoul Hayy Diallo yeeɓiyankoɓe Nangue TV ko weltare mawde machallah kono kadi ko ɓeyda tigui rigui o ɗosbaka moƴƴo monen Baba Moussa Ballallo Almin Ceerno Abdoul Hayy Diallo Ceerno Ibn Umar Thiam alhamdulillah rabbil alamin yeeɓiyankoɓe Nangue TV Ceerno Ibn Umar Thiam yalti machallah haade to galle alhamdulillah rabbil alamin machallah machallah jiddantal ngal alhamdulillah alamin kamɓe kadi ganden galero hannde ne heewi sohnaɓe ɗum tagi noon e waɗede duwa alhamdulillah inchallah hay salatul fatihi.
alhamdulillah rabbil alamin. Nah, nanti usung hari hari insya Allah.